Mi yetti on banndiraaɓe fulɓe nokku kala ko wonɗon, ko banndiraawo mon Aïcha Sow, saɗi mon ko tooli ka jannde adlam. Ko ati kon taw haray hannde aduna lan fof no humpiti fii nde nawnare wiyeteende coronavirus COVID-19. Haray no mo kala no tora reenagol, haray kadi ko en heɗito yamirooje halfinaaɓe ɓen fii ka cellal. Haray mi tori kon kala ko ɓe yamiri en ko en nanu jaɓen ko fii cellal men. Jooni noon haray hiɗen fuɗɗitaade alkule adlam ɗen, hiɗen fuɗɗitaade jannde ɗen haray ka adlam e nder finnanɗe nayi, si Alla jaɓi haray en gayni alkule ɗen. En wiino noon alkule adlam ɗen ko ɗe 28, ko ɗum woni 28 lettres. Mase ɗen ko ɗe jowi, ko ɗum woni cinq voyelles. Ƴiye ɗen ko ɗe 23, ko ɗum woni 23 consonnes. On faami ɗon on ka. Jooni noon, si en janngay haray adlam ko ka ñaamo iwreten yaaren ka nano, ko ɗum woni de la droite vers la gauche. Haray noon kadi alkule adlam ɗen ko alkule nayi arane ɗen hawtindira wiya adlam. A, da, la, ma, ko ɗen alkule ɗon nayi hawtindira wiya adlam innde alkule pular. Ɗen alkule noon no firi ko alkule dandayɗe leñol an mulgol. Jooni noon hannde hara hiɗen janngude ɗe alkule ɗo ko a, da, la, ma, ba, sa, pa, ɓa. Ɗo fuɗɗitaade. A, da, la, ma, ba, sa, pa, ɓa. On faami ka. Jooni noon haray a ko masal aranal ngal. Si en ƴetti da e a haray woni da. La e a haray woni la. Ma e a haray woni ma. Ba e a haray woni ba. Sa e a haray woni sa. Pa e a haray woni pa. Ɓa e a woni ɓa. Miɗo fuɗɗitaade haray. Si en ƴetti da e a haray woni da. La e a haray woni la. Ma e a haray woni ma. Ba e a haray woni ba. Sa e a haray woni sa. Pa e a haray woni pa. Ɓa e a woni ɓa. Miɗo fuɗɗitaade haray ko a, da, la, ma, ba, sa, pa, ɓa. Haray noon hannde eɗen daraade ɗo. Haray ɗeɗo balɗe si Alla jaɓi kadi en ngarti ka jannde adlam. Jooni haray si Alla jaɓi noon luttani en finnanɗe tati. On njaaraama.